Koorka ari e, holno hoordoɗen Allah? Koorka ari, holno hoordoɗen? Aade tinno hoore mum tiiɗaani. Koorka ari e, holno hoordoɗen Allah? Koorka ari, holno hoordoɗen? Aɗa ñaama, aɗa yara, a heddo lewru wooturu mbiya hoorata. Koorka ari, holno koortaten? Mi haalan ma. Bon, 12 men o. Wuddere nde, wat feere ma hannde arti seeɗa. Mi jooɗinooma tan, wonko ɗuɓi yam tan, paami ko dow. Nafata an? Ha? A waawaa arde douche, mi asana ma douche, njahaa hul mbaɗa ɗum ɗo ma. Kaw. Kalti an ɗo bonneede. Mboɗo hoora, mboɗo hoora. Wonde ko lewru koorka mi waawaa arde douche, kaw an aɗa tiiɗi ɓernde seeɗa. Eyi. Hannde kalten goonga. Ay noon. A waawaa arde ɗo. Fat seeɗa. A fiya kam? Alaa, haal, haal. Ñande cikra mbaɗa ɗo, mboɗo yaadi. Heɗo, heɗo. A wonta ɗo e galle he, mi waɗa dépousuuji tati haa faade hannde. Ko e lewru koorka ngonɗen. Mbiɗa yiima, jeesi woppataama. Ay noon. Karaw woppataama. Ay. Kajjaari woppataama. Ar kalden goonga. Ko min mbaɗata ko, ar mbaɗa ɗum. Joɗɗa gila suba haa naange muur tawa ñaamaani a yaraani. Kam salay. Ngonɗa? Ha? Ngonɗa? Mino? Ay, nofromdu. Nofromdu. Eyi. Hano muusa? Nan taƴay? Ha? No taƴay ni wona? Eyi, kono kam no hano faandi ɗon de. Jooni ni mbatten. Eyi. Pour man wuusa ƴeewade wiro. Eyi. Aɗa anndi wiyetee wiro ko? Eyi. Mbaɗa heen. Ƴeewa ko crédit mbaɗa heen. Ɗum wa nattin ɗum. Wa nattin ɗum. Min mi waawaa hoorde. Hoorde noon a hoorata. Heɗo, heɗo mi haala. Heɗo. Wonaa nofuru hoorata. Kono heɗo mi haala ma. Mboɗo wonde ñaw goo. Eyi. A faami de, kala ko ñaami. Nde waɗata place e reedam ndu to ko mi faari ɗum douche. Eyyo. A faami de? Mi faami. Mi waawaa wonde ɗum mboɗo hoora, Allah mi seedi, mi maayat nden, mi maayat. Mi jaɓi. Nden feere bona. Heɗo mi jaɓi. Eyi. Eyi, mbiɗa so a ñaami, ko nden jahata. Oto ñaam gila suba naange muus jamma ari mbaɗa ñaamde haa weeta. Jahaaju ma? Ala. Ñalawma oto ñaama e batte. Ala, min kam mi waawaa. Nde ngarta nde, aɗa ummi galle wuro mon nde, ko jolduɗa? Ko holɗum ngaruɗa? Ko holɗum ngaruɗa? Ko oto malla avion malla holɗum? Mino? Kaw ne wayni to ko dengo wayno, ça dépend e climat o. A hoynima? Mi hoynima. Sa hooray? Eyi. Allah waɗima koyniɗo. Kaw wallahi jari ndi. An kadi mbelaɗo kono min so wela waawaa yaltinde mi galle o. Galle. An waawaa yaltinde mi galle o? Galle o ko galle ma malla gallam? Holan? Galle o ko galle ma malla gallam? Galle o? Ah. O galle aɗa anndi de. O galle ken wujjuɓe ɗum. O galle aɗa anndi de gujjira ɗum aɗa anndi de. Nenam e ma fof onon gonduno. A faami de? A yoɓi kam. Yoɓde ke alaa ɗo. Anndi koɗo so haari ƴamat. An noon ka puɗɗiɗo haarde. Holan? An. Min puɗɗuɗo haarde. Ka puɗɗiɗo haarde. Wallahi. Kono ay ɗo. Eyi. Ngol laawol ngaruɗa ɗo. Eyi. A ƴeewat sa fayata. Eyi. Ɗum ɗo ko mbiɗa. Mino? An. Min kam maranda kaw jooni e nder alaa mawɗo e. Mbiyata ko doole foti, ɓernde foti. Eyi. Kono hannde, hay douche o kay foti. Douche o ay ɗum ko douche ma, min mi douche. Alaa noon, kono ham a wonta ɗo, aɗa ñaama, aɗa yara gila suba haa naange muur. Eyi. Jamma de kadi fota yamen, waawaa wonde kadi. C'est impossible. Koorka ari, holno hoordoɗen?